weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men whatsapp e dendagal to dande men nanete jaam Allah waale moon aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e pelle men aadi men e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko kala ñande aset e kala ñande alet so yeehi ha oɗo saaha joni ma en gar e dental he gadden yewtere men taw ko yewtere nde innirɗen kastari weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kastari weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma sikki ala ko toɓɓere taw ko toɓɓere joofinde gonka leñol ngol tawa ko caɗele joofinde leñol ngol kewɗen addude beele so tawi ko giyal yimɓe ne coppino kutta itta giyal ngal beele leñol ngol ene natta lajji so tawi kadi ko rafi beele yimɓe ne mbaɗa ko wiyete échographie walla ko mbiyata radiographie mbawa ittude yitude rafi o beele ene mbawa safude rafi musidɓe tedduɓe kastari men hannde eɗen nayro to banggue ɗanniyankoɓe eɓe sagataɓe worɓe wakkiɓe sakkosaji mumen jooɓi duwawuji pelmi bafe tacci frontiére uji ɗacci jinnaɓe caggal ɗacci suddiɓe ɓe hen ko sowiɓe ɗacci suddiɓe ɓe hen ko muñinoɓe ɓe hen ɗacci ko ƴamaɓe yontuɓe resede ɓe hen ko yontuɓe nadde hoɗande galana ɗum moyno natiri hoɗande tacci maaje naati e duule ɓe hen naate frontiére uji e caali e ceene ettude ceede ngam riddude basal ngam haɓade basal naati e ɗi laddeli ha tengti sikki ala musidɓe tedduɓe e ɓe wonɓe e nder leyɗele hefereɓe taw ko hefereɓe ɓaleɓe e ɗiɗo nokkuji mbiyeteɗi afrique central walla zone semak ha e diwanuji mbiyeteɗi grand lac musidɓe tedduɓe e ɓe hen taccuɓe nde frontiére e ceene mbiwi e nder leydi niger ɓe hen nanga curano baali ni mbaɗa e dare dare ne jeeye allah e duwawuji allah waɗi dokkirimen fattange nadde e nder leydi liby torla toon torka kala caɗele jiiha berɗe joori jamma e ñalawma ene keɗo e radio ji ene jiiya e télévision ngaji gunande sagataɓe mayɓe e ɗe maaje kono foof de ɗum haɗata ɗumen en nadde walla jolde e kon ɗo laakon mbiyete kon Samba Lakara ene ummo Afrique ngam yidde nadde Europe ɓe hen ko firuji barbare kalasal barbara kewi diwde ceeko hen gaño hen ɓe cora beele ne naata Europe musidɓe tedduɓe ɓe hen mbiɗen ko nanata Afrique centrale e nder leyɗele hefereɓe ene piye ene tooñe ene torke ene lorle ɗoylini eggani ɗumen ñamata kaara lelota ko pofto fof de musidɓe tedduɓe ko beele riwtude basal ko beele haɓade basal ko beele kadi wawde dañde ko dañi artira e leydi mum artira musidɓe tedduɓe e galle bamum kastari men hannde jiɗɗen haalde ko caɗele ɓe sagataɓe keeɓi e caɗele gonaɗe hannde nde won noon leyɗele ɗe keewi ɗanne ɗe keewi mani mbiyen ɗanniyankoɓe ɓurtima jibinande leyɗele
hande guila e ɓesguɗen leyɗele ɗanneteɗe ha e laamu mum ala ko hakkillaji mabɓe goni so wona eɓe hoɓɓe ko gañgu jamma e ñalawma ko contrôle jamma e ñalawma ko toñanguiji jamma e ñalawma ɓe hen tawe bitikaji mumen petelaji pawe mumen mbiya yo gaddu ko ñalli yeyde eko moftuno foof ɓe hen koye cuuɗi mumen tawate ɓe hen ko koninkoɓe nanggata ɗumen berla ɗum e werlaji coka ɗumen namda ɗumen kayitaji joɓa amanduji kewɗi musidɓe tedduɓe ɓe hen ko toñoɓe sukaɓe leegal toñata ɗum kefta kaki mumen takka ɗumen ko mbiyani mbaɗani musidɓe tedduɓe e kala subgoji walla mbiyen élection ngaji bitikaji mumen piye kele gujje duppe so match football ene joua ko kulol bitikaji udde ɗi hen kele ɗi hen gujje ɗum foof wanno toon yimɓe ko holko heɓete caggal ɗum sa liggima seeɗa ma worko keɓɗa ɓamta bidig ma walla ɓamta nokkuma musidɓe tedduɓe e o saaha hande mo gonɗen laddeli ɗi keewi crise o mawni yoga e yimɓe nana e bitikaji natti wawde yobde lois uji bitikaji mumen yoga e yimɓe nana e galleji natti wawde yobde galleji ɗi yoga e yimɓe nan toon natti wawde yogade ration ngaji ko neldanno galleji ɗi to cuuɗi men ga nde won noon yoga e galleji ɗi goram nana porti goddi walo remaka walo jeeri jabbaka walo remaka haydara ala to yimɓe mbasi sowona e ɓen hande ko doga waɗi to faya ala musidɓe tedduɓe yewtere men hande ko wol feere joganɗen ɓe ɗanniyankoɓe wonɓe ɗi laddeli nattiɓe wawande koye mumen beele ɓe keddoto toon haade ɗum natti foof walla beele ɓe gartat galleji men ɓe garta e cuuɗi ɓe garta e leyɗele men soɓe garti e leyɗele men kadi ɓe garti e galleji ko kamɓe joguino ɗin galleji holno ɗin galleji gurdata musidɓe tedduɓe e wol wasiyaji mbasito ɗon nde won noon ɗiɗo caɗele yoga e yimɓe wolde saaha nde marsuma woodi walla nde jeeriji goodi wol heɓannoɓe ha heewi e ngan sanga ene mbawno wadde investir cuuɗi men tawa hande so beelanoma ne mbawi artude kono mbaɗani nana jooɗi hande ko nimsa ɓe hen ko kalisam to kalisam naati musidɓe tedduɓe wol wasiyaji mbasito ɗon e yimɓe heddiɓe joguiɓe koyɗe walla joguiɓe wawde wadde investir cuuɗi men wol wasiyaji mbasito ɗon ɓe caɗele foof e hewde mbiɗene ɓe sagataɓe fof hande ɓe hen ne jiiɗi artude ngala hay pasuji ɓe hen ne gonde galleji teddedi galle ne jiiɗi artude galleji ɗi mbawa walla ni hayso galleji ɗi garti ngala hoɗande musidɓe tedduɓe ɗum foof haɗani ha joni wol sagataɓe jiɗɓe wakkade sakkosaji mumen ene jiiɗi abbade ɓe laddeli to e wol wasiyaji mbawɗen wasiyade musidɓe tedduɓe sagataɓe ngol leñol ɗum foof e waadi noon ɗe caɗele fof e waadi noon ko haalopulaɓe mbiyata ko ɓuuri sefre yane woyndu e o crise gonɓe caggal leydi en jii hikka e leyɗele men ndungu ngu toɓani ilam natani jawkal foof hikka yimɓe ne jogui kulhuli waalo remaka jeeri jabbaka musidɓe tedduɓe holto yimɓe payi e nde hitande e hol darde laamuji men poti darade gam heɓɓitade ɓe sagataɓe wonɓe e ladde e gam heɓɓitade ɓe miskineɓe Allah wonɓe e galleji tawa ala to mbasino so wona e ɓe sagataɓe wonɓe laddeli weltaram weltare ɓiɓɓe fulɓe sikki ala on paami ko jinmi haalde haalo pular o ne mbiya so haala ñawi yo nande cellu tinnoɗen ononne kala ko ngakki e haala he kala ko sellani e haala he cafriɗo ɗum to banggue nande to kettuki malaki jaam yo Allah rokku en wedde jaam